Dawro Ba mbiɗo salmina daranaaɓe fof. Mbiɗo wi hannde maison de justice a activité ji mum findinde yimɓe ɓee hannde noddun ɗo conférencier men wiyeteno ko maître Diamanka mo nganndanɗaa hoore ma kam woni coordinateur la maison de justice de Richard Toll e maître Sonko mo nganndanɗaa hoore ma homo immi maison de justice mo Mbacke. Ɓe ɗum noon ka liggey maison de justice ɗum jeya nder yewtere hee conférencier men 10 jours layii ɗum wi jooni maison de justice aji ɗi ko ɓe ƴettuɓe o formule manam ɓe ngimmoo Mbacke walla Richard Toll ɓe ngara maison de justice Daara ɓe mbaɗa ɗoon yewtere walla wa Daara aussi ngimmooɗo njaha toon mbaɗa yewtere ɗum ne waɗde ka programme he ɗum jeya. Donc ɗum tagno hannde mbimi aussi teme o ne min cuuɓiima que par ce que ɗum woni problème jolof mbimi sika yeehi han Richard Toll woni toon problème ko entre liggotooɓe a usine hee e waawuro ngo ɗo noon ɓurɗo won problème dontene nak état civil ko ɗum problème aji yimɓe fof mais ɓuri teŋte noon a jolof ɗum taki waɗde teme o min cuuɓiima min mbaɗi heen invité les délégués de quartier les imams les présidents d'ASE les présidents de conseil de quartier les bajjanu gox waɗde leader d'opinion ji hannde pottinno ɗo pour ɓe nganndine e seeɗa e ko woni état civil par ce que état civil aussi a waawa ɗum lay a waktuuji ɗiɗi walla waktuuji tati kono noon woodi komin layi heen te eppi te yimɓe ɓe aussi ƴetti parole ɓe naamni laya o ɓuri leer waɗde ndeer ɗum mbiɗen njetta ɓe arnooɓe fof e état civil jewtoo o layi ɗum état civil manam ne mbarata ɗum tënk ko ɗum nguurdam neɗɗo o ko gila jibina faɗɗooɗo yaltata ko état civil kammbo ɗofti ɗum état civil o noon golloto mbo ko mairie e tribunal woni yahdude heen a tribunal départemental ɓen jogii compétence état civil wiyimi état civil koko ɗofti nguurdam neɗɗo o siko jibinaama homo foti ɗaɓɓane kayit siko yehii fa woni mawɗo homo foti res siko resi ma dañki wiyete ko certificat mariage siko yehi fa yalti aduna ma dañki wiyete ko acte de décès te ɗiin kayitaaji kala ma yimɓe ndawtan kayitu on cohlaama te sika ɗaɓɓaanoomo gila mbo weeɓi nde ɗum wontanatma caɗeele ɗe nganndanɗa hoore ma ene ma waawi jibinan ko heewi ko potnaɗa dañ mbaasa ɗum dañ waɗde mbiɗen mbaɗa mbi'i yimɓe ɓee yooɓe ɓur imma ɗaɓɓude kayit tawa ko déclaration taw wonaa jugement par ce que loi o wii ko tawi ko jibinigol sika ɗoon fa hitaande haɗa okka a yaha directement mairie mbaɗa déclaré tawi ko mariage aussi a okkaama ɗoon lebbi jeegom tawi ko défé aussi ne a okkaama ɗoon hitaande pour ya waɗ déclaré te siko ɗum yawti ɗoon hanti tribunal tan waawama okku oon kayit te ɗoon hino wonde frais ji par ce que ma naɓor toon seedeeɓe ma paasan ɗumen aller retour waɗde ɗum wonti caɗeele waɗde ko nganndanɗaa ko hoore ma ɗum weɓnoma a fotaani welsine fa ɗum wontama caɗeele te ɓe layi ɗum ndeer conférencé waɗi mbaɗ ɗum souligné waɗi kayitaaji jugement hino woodi nganndanɗaa hoore ma ko ɗum waawi yakkan cuklel ngel par ce que ko wayno concours britannique militaire ɓe mbi kala cuklel ngel nganndanɗaa hoore ma ngel dañi ko kayit jugement ngel waawat oon concours mo nganndanɗaa ko éléveeɓe waawɓe janngo cuɓote toon te sike ngel waɗi par ce que o leerni conférencier o leerni ɗum wi jugement takaani ɗum imma ustude duuɓi taki ɗum imma ko o cagganiiɗa fa dañaani kayit a délai omo a waktu omo fotima dañ oon waɗante jugement mais dañɗo kayit fotaani dañtu kayit waɗde mbiɗen mbi parent ji ɗi yooɓe ɗaɓɓan cukloñu mumen kayitaaji giloɗe yaawi tawa wondaane hay lorgooto eeyi ko waasi ko waasde dañ kayit juɗdu jibinan neɗɗo o conférencier o ari heen yima sika a dañaani kayit juddu a waawa dañ carte d'identité hay sika a wonda han gala keewɗa nayi a alaa carte d'identité a waawa ya makka sika rippaaso mo fecceteno hay gooto hettinaanima sika alaa carte d'identité a bokkata heen sika o wi sika a yahiin han fa mbaɗɗa voyage njahaɗa han wona arabie saoudite ɓe mbi toondal kalombo neɗɗo alaa droit wondude mo wona debbom sika alaa kayit mbiyeteɗo certificat mariage ɓe mbaawa anndunɗa ko om ngonnduɗa ko debbo ma walla wona debbo ma est ce que a faami sika neɗɗo yalti aduna aussi
kayit defeo tanko ma dañaka on wawa ndunum wawa audit tribunal wadde mi haali dum joni kala kayitu ma gananda hore ma dal ka dañe ma ñalaane al mo woda nafore certificat de mariage dum tawika laamu liggotoda den laamu hettinata dewgal ma tay wadi impoji di ustat wawa ma di ustan tiadele godde gonde do joni aussi mi layide certificat de mariage rewbe hewbe fiko be ngari takat dumen ya tribunal tan ko soklo de fere te fiko aye te fiko debbe yahi tribunal yo fere tank dañan certificat mariage yo andu wa watun fere te rewbe hewbe takat dumen ya tribunal bi mbi atma ko gorko topitaaki dewgal jaban dumen fere te don il faut tribunal fere te hay fiko wonana dum loi men wi ko tribunal tan foti fere wadde kayit certificat de mariage dum ba nafata te mami wadum retifier yimbe be mbiya certificat de mariage kono dum ko dum abus de langage wiete ko acte de mariage parce que acte de naissance wodi acte de mariage acte de décès wadde ko dum acte aji gananda hore mami wi ma kamdi dofti neddo acte de décès mi lay dum joni eh on tank on kayitu dañaka ndonum wawa uddete tribunal il faut kayit on dañe mo wadde kayitaaji juddu be fotbe ron dum nabbe tribunal be dabbo ko wite ko jugement d'hérédité nden ndonum wawata fetch tank din kay tank on kayit arani on kayitu be mbawama heb wadde acte de décès dum nafata wala ballal hangal do wawi ar aussi ngal wi mi ngal wallat be gananda horema soit jignaado mooy en yalti aduna homo walla ben tanko be dañani acte de décès jignaado jaltudo aduna ngal ballal mbaayen heb parce que toujours mi wax dum Touba kayit andi sika wi min o situation gonmi wi anaka ay addu kayitu barat de firnde ka an o situation hen bokuda no be mbaay ront imam mais tribunal kam parce que ndonuji kewdi marat problème té fiko be njahi tribunal il faut be ngadda kayito té ndonu hayti ko wadam tribunal bom hino woni ko wite ko voix musulman ko rum option ji didi soit omba Touba jettaton wala omba musulman be jettata hay tawi ko omba musulman be jettata tanko be ngaddane acte de décès o be mbawa dañ kayito ko lirat o ndonu ngu wodi eh dum woni tiadele gonde hen certificat de divorce certificat de divorce woni mi wi'ima jangal foti fere ko tribunal tank ngal fera ko tribunal li wayna ngal feraade te singal ferama tribunal dañata ko certificat de divorce tawi hino wadi debbo mo gananda hore mako ciusda Allah hein ñane fof fere gorko be dañani certificat de divorce manam be ciiraani tribunal Allah wadi gorko o yalti aduna debbo o tawi ko ciusda Allah sika yahi tribunal hay goto wadum itan duna he parce que tata mo jogino certificat de mariage te certificat mariage on wayama yaltin tan ko certificat de décès hay tawi ngal wadi fede o seri tank ngal fera ko tribunal li wayna ngal feraana wadde on hay goto wawa dum yaltin duna he tiadele no liggey o kam min ngala hen tiadele mbiden don mbiden jappobe arobe hebe namno wala hebe njidi mediation hakkoni mo en net wadde sigobe ngari mbiden hen mbada dum lawol okki amen dum lawol okkani amen aussi min kollo dum en lawol do be de wat fa be jotto tribunal parce que maison de justice ne dum innere maison de justice mais dum wi'ete galla nyaawore kon dum nyaawata wadde dum wi'at neddo ko do podda te kosgal ma wala ya hakkuni yimbe moƴƴore fa jam arta hakkuni mo en tawobe lorle yaaki tribunal parce que tribunal koko neebi tribunal mbi'ata kala mo nabda ton heddana dum haydara dum taki wadde mbiden mbi yimbe be fiko be dañanti tiadele yobe ngar maison de justice be mbasa ya tribunal ay eyi dum chaque année statistique ji amen dum njalten parce que chaque année mamin njalten rapport Allah mo amen okki sotoro aussi problème ji kewdi hidi don ndegle presque a mbir wawi a 60 wala 80% problème ji gardon hidi don ndegle tawodi njotta yak tribunal
mbayndiran bandiraabe tan mi wi dum en aussi yo be gandu maison de justice ke kamen wonando kala dande tiadele wota yaha medde hada namno hada layene ko wonan non ar maison de justice namna da namnal ma taw wondane njobdi wala hayfika arani hayfika noddi telephone numéro o ko combo 33 968 66 34 sika noddi ma jabbe kala ko namni da tay miden hen jogi gandal mamin layan ma hen do gandal amen foti jaram